Soalnya jabi te ko dum jidi njula do kati werto ala julde be juliyal galle kono kam jidmi kam ko hordo ha ha balde cakkiti ne Yu mako non yalti yehi jere ay dako amou do joni arten ala arten ala ni kala do tan nenon go on tan bi mi tenungal da stage ronde wallahi wallahi tabarakallah mashallah min me ala cerel wallahi mi way honno yo honno kamok wallahi ko non so ni kamok su julde fani ado julta galle wallahi wallahi ko non barkam yu mako yehi jere yi barkam non kum do mo D'accord, so ari sen bo taje ki lewise taje nangi mi matam wondo wallahi mi matam wallahi taje ari wallahi ma hunto ko kafe nyarta wala me bol kafe modi yara kafe li tonan do ki ngeli banan do ala modi yara ko kafe njaram mi kafe njaram mi taw ko kafe gadi baddi mew mew ala cedel taw kadi so tawi kadi kafe njaram bebe du ministere apre taw ala cedel ya denda tiwe gertoore yo Kau bisa? Ebi Cheli. Tadi main nanda menang. Alhamdulillah. Kamu boy sendiri? Boy kayak. Boy sendiri. Wallahi. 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 Kamu boy send
Angke ko andi. Angko andi. Ya ada ndi jom sudah may abu njidni. Jom sudah may abu njidni. Ha? Bi abane jinal mako, ko yumako. Ko jinal mako, ko yumako. Ko yi yidu. O ton lu. Yu at ko to. Boy ton de. Ha? O boy ton de. O mon non tan abu ya tan soro at bo fu mo dañ fu yo at. Ar rokana mo rokam rokko do oro debbo mon bi ko de mako rokam dum do wallahi rokana mo do bo rokam kay ni wori ko rokana mo wallahi mo rokam rokanam alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin ay ngi kanu bitak mur watay galle hay da to fe kam to bla go gram mur ge mur tol ge anon mur ge tol ni do mur sigi ande ko gay ah jogay ah mashallah mur gay mashallah ni hala bi ce mashallah bala na dinar dum jor situ dinar ma bangé kosam wallahi ko wadi ko muy wadi ko muy fe o wadi ko muy ko ni won hmm ko to ni takor ko no o yi Allah wadi dum ni ko to ni o jagal lodi ke so may dum suka be ko tan ne ha suka be ngalay mako haji ban ga dum dum suka be ngalay mako haji tan ne ha jara bismillah foft yo may ni bismillah sala bismillah benu der duso d'accord Allah ko ni jidmi ko jurda kala man ko ala ke men ni men jewtu gen d'accord men jewte di inshallah men jewte dapat mali 60 yam pat 60 yam nañ yo amul ma taron de ay sajan de nañ bismillah pof da wallahi bismillah wallahi tinno tinno suga be sinay gallo